بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: القاعدة الثامنة: الأحكام الأصولية والفروعية لا تتم إلا بأمرين: وجود الشروط وانتفاء الموانع. وهذا أصل كبير مطرد الأحكام يرجع إليه في الأصول والفروع. ومن فوائده أن كثيرا من نصوص الوعد بالجنة أو تحريم النار أو نحو ذلك قد ورد في بعض النصوص ترتيبها على أعمال لا تكفي وحدها، بل لا بد من انضمام الإيمان وأعمال أخر لها. وكذلك في نصوص كثيرة ترتيب دخول النار أو الخلود فيها على أعمال لا تستقل بهذا الحكم، بل لا بد فيها من وجود شروطها وانتفاء موانعها. وبهذا الأصل يندفع إيرادات تورد على أمثال هذه النصوص. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yentori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen en, yurmina mo. O jokki mo soggande en ɗee tugaale, tawata nafoore no heewi e muɗum moƴƴi. Calɗi buy no sori ley majje. E darsu men feƴƴuɗo on, o yeetino en wonde fawegol ngol, wonde neɗɗo on ko fawaaɗo, ko shart fii yo dewe ɗen waɗɗo e hoore makko. So fawaaka, dewe ɗen waɗɗataako e hoore makko. O wonugol himo anndi, himo senndindiri noone dewe ɗen e no ɗe waɗirtee non, ɗon ɗon wattoto ɗon e hoore fawegol ngol fii yo dewe ɗen yo ɗe sellu e gollondire ɗen kadi, waɗugol e accugol e ittugol e wattugol e jawdi muɗum. O yewtuno en ɗon wonde paykun kun, kun hellifaaka kun, maa feetuɗo on, maa ɗayɗo e njofoojo on, ɓee ɗoo telen ka gollondire jawdi, wonde hiɓe heeda hakkunde maɓɓe e jawdi maɓɓe ndin. Telen ka dewe, feetuɗo on e paykun kun, ɓe fawaaka dewe ɗen. Paykun kun kañum dewe goo no sella si o waɗi. So o juuli, si tawii mo anndi ko woni maanaa julde, ɗum woni tamyiizu on, maa o hajji, haray no selli, kono fawaaki mo. Hannde o addani en ngal tugalal ɗoo. Ko ngal ɗoo woni jeetataɓal e tugaale ɗen, mbi deftere nden fuɗɗa janngeede. Ngal tugalal ko honɗum? O wi'i, al ahkamu al usuliyatu, ñaawooje lasiliyankooje ɗen, ñaawooje daƴƴe ɗen, ñaawooje njane njane ɗen. Wal furu'iyatu, e ñaawooje wonɗe ɗen ka calɗi, ɗe fow majje. Woni ko ñaawooje ɗen ka binndeeje, woni ko ñaawooje ɗen ka calɗi. La tatimmu, ɗe timmataa, ɗe ƴettee wonde hii ɗe huutorte, illa bi amrayni, si naa piiji ɗiɗi timma e majje. Aranun ɗum, wujudu shuruti, ko woodegol shartiiji ɗin, shartiiji ɗin, fii ñaawol no yo taw shartiiji ɗin fof timmi. Ɗon goo. Ɗimmun ɗum, wantifa'ul mawani'i, e riiwagol haɗayɗi ɗin. Haɗayɗi fof ɗi pottitoo. ɗi gastaako e ɓaawo mun ɗin fof ɓatto, timma. Ko on tumaati ñaawoore nde ƴettata, ko on tumaati gollal ngal timmata, e dinɗe maggal on heɓo. Shartiiji maggal on fof timma. Haɗayɗi ɗin, bonnayɗi ɗin fof pottito. O wi, "Wa hadha aslun kabirun." Oɗo ko lasli mawɗo. Muttaridul ahkam. Ñaawoje makko on fof no rewondiri, no jokkondiri, alaa selɗum few. Ittirad ko tawa fof no fewti sengo wooto. Ɓe tardan wa aksan. Si masalan ñaawoore jokkondirnde, wi'en yiite ko sunnayje. Si a naɓi kollu, a sumay. Si a itti ɗum, a sumata. Tuma kala naɓuɗaa kon, a sumay. Tuma kala ittuɗaa kon, ko wonuɗaa e sumde kon iwa. Ko non wayi. No wayi wa contact, si tawi courant no woni, si a huɓɓi contact on tun, ampoule on huɓɓay, jalbay. Si a ɗannini tun, o ɗaanata. Ɗum woni ittirad. Be shartiiji ɗin fof timma, be haɗayɗi ɗin ɗi pottito. Si en wayi misal jooni, si a darnay suudu, sharti fii a darna suudu ndu, ko be heɓa tumbere ka suudu ndu daro. Ko heɓa matériel ti ko suudu ndu darnire. Ko be heɓa golloowo darnayɗo suudu ndu ngon. Ɗum ɗo woni shartiiji ɗi. Si ɗum ɗo alaa, suudu darataako. Ɗum ɗo tun gaynata. Ko be ko haɗata suudu daro kon kadi potto. Si tawi liɓoowo no ton, on liɓoowo ɗon, yo taw hara o alaa ɗon. Ɓay si tawi oya mahay, oya liɓa, suudu darataako kadi. Ɗum woni mawani o. Yo taw hara laamu ngun toŋa suudu darnegol ɗon. Si tawi laamu ngun no toŋi, ɓe addi pick-up je gendarme e police, ɗon kadi suudu darataako. Hatta law wujidat al-shurutu, lakin al-mawani lam tantafi, la yatimmu al-hukmu. O wi, yurja'u ilayhi, no yiltite o lasli ɗo, fil usuli wal furu'i, ka lasliiji e ka calɗi. Fa min fawaidihi, no jeyaa e nafoore o lasli ɗo, anna kathiran, anndu ko heewi, min nususi al wa'di bil jannati, nassuuji foduɗi aljanna ɗi, aw tahrimi naari, ma nassuuji ƴi'e harminɗe yiite, harminanɗe yiite, inna mo waɗi ɗum ɗo ɓanndu mum harmani yiite, ma mo waɗi ɗum ɗo e waɗɗike mo naatugol aljanna, ma mo waɗi ɗum ɗo farlike mo naatugol yiite, harmi makko naatugol aljanna. Dalilji no woodi ƴi'e ka Alqur'an, ka sunna. Man fa'ala hadha dakhala aljanna, man amila hadha dakhala annar. No ɗuuɗi. Jooni non, ɗiɗo, ɗe ƴi'e ɗo arɗe ka Alqur'an, ma arɗe ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fii fodugol mo waɗi ɗe golle ɗo o naata e aljanna, mo waɗi ɗe golle ɗo harmay e makko naatugol yiite, aw nahwi dhalika, ma ko nandi e ɗum ɗon, wa'iduuji, kambaaji fii naadegol yiite, lette. O wi kadi warada fi ba'di an-nususi, joli e ƴi'e goo, e nassuuji goo, tartibuha, rewnugol ɗum ɗon, fodugol aljanna on, harmingol yiite ngel, aggugol ɗum ɗon ala a'malin, e golleeji. Mo waɗi ɗum ɗo, o naatay aljanna. Mo waɗi ɗum ɗo, ɓanndu makko harmani yiite. Fodoore aljanna on e fodoore harmangol yiite ngen no waɗa e golle. Inna mo waɗi ɗe golle ɗo. O wi, la takfi wahdaha, ɗen ɗon golle tun yonata dey. E wano E misal, Nelaaɗo maaki hadith selluɗo, "إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت جنة ربها من أي الأبواب شاءت." Ɗo o jantaaki ɗo fii iman. O jantaaki ɗo fii rentagol e piiji goɗɗi goo. Ɗo ko rentagol fii zina on tun o jantii ɗo. Sifa on ɗum, "من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه دخل الجنة." Sifa on ɗin nassuji ko ɗum o sappi ɗo. O wi'i ɗum ɗon tun yonata, "بل لا بد من انضمام الإيمان." Feere alaa bee liimaanu on watto e ɗen golle wi'aaɗe ɗon, "وأعمال أخرى," e golleeji goɗɗi goo kadi, "لها," watto e ɗee golle ɗo wi'aaɗe mo waɗi ɗum ɗo o naata e aljanna. Wano o hadis mo wi'ɗen ɗon, Nelaaɗo maaki sonnaajo on so o juuli waqtuuji ɗin jowi, o hoori lewru suumayee ndun, o hiwi hoore makko, o ɗoftike moodi makko, o naata e aljanna. Ɗum ɗon tun gaynata bee o tawa he ko gomɗinɗo ko jooni debbo keefeero, maa debbo naafiqiijo, no waawi waɗde ɗin ɗo. Debbo naafiqiijo ko julɗo kono ko naafiqiijo, mo waawi ara ko naafiqiijo, o juulira naafiqiyaagal, o hoorira naafiqiyaagal, o hiwa hoore makko, o ɗofto moodi makko, kono ɗum tun gaynata. Ko bee iimaanu on, e ikhlaasu on, e golleeji goɗɗi goo, ɗin tawtee ton, tawdee ton. Ɗum waɗi haray shartiiji ɗin timmaali. Fii o waɗi ɗum ɗaa tun, shartiiji ɗin ɓay timmaali, haɗayɗi ɗin pottitaaki, résultat on arataa. O wi'i, "وكذلك," ko non kadi في نصوص Yaafo ɗon, في نصوص, e ƴi'e كثيرة heewɗe, ترتيب دخول النار, e aggugol e mum, rewingol e muɗum naatugol yiite, أو الخلود فيها, maa luttugol ka yiite. Ɗin nassuuji no ari, على أعماله, ɗi aggi ɗum e golleeji. لا تستقل بهذا الحكم, ɗin ɗon golleeji tun waawataa weddorde nden ñaawoore ɗon. من فعل هذا دخل النار. من فعل هذا فهو مخلد في النار. Ɗen ɗon golle tun ɗe wi'aaɗe ɗon, ɗen ɗon tun watta haa o naata ka yiite maa o lutta ka yiite. Ko ɗum woni maanaa ɗen ɗon golle ɗe waawataa weddorde nden ñaawoore. Ñaawoore nden ko honɗum? Ko naatugol ka yiite, maa ɗum luttugol ka yiite, ko nden ñaawoore ɗon. Ɗen golle aggaaɗe ɗon e hadiis on maa Alqur'aana on, ɗum ɗon tun gaynataa fii yo naatoy ka yiite maa yo luttu ka yiite. لا بد فيها, feere alaa e ɗen ɗon golle, ɗin kambaaji ɗon, من وجود شروطها, woodegol shartiiji mun ɗin, وانتفاء موانعها, e riiwagol, pottitagol haɗayɗi ɗin. وبهذا الأصل, ko o lasiri ɗo watta haa يندفع, duñoo, pottitoo, إيرادات, e jolayɗi, تورد, hiɗi jolinee, على أمثال هذه النصوص, e sifa ɗii nassuuji ɗoo. إيرادات ko اعتراضات, ko contestion, contestugol, contestiji goo, mada to ɓe na, "Ah, ɗum ɗo, ah, min faamanaali. Si tawii ko ɗum ɗo ko nii, a haray ɗum ɗo kadi ko nii." Ɗum woni إيراد. اعتراضات, e nassuuji buy, ko feeñi e majji kon, woɓɓe goo ina no ɗum ɗo haqqille jaɓaa ɗum ɗo, parce que ɗum ɗo, ɗee golle ɗo tun, waɗgol ɗum ɗo tun, tawa ko ɗum ɗo naata on tigi yiite. Maa ɗee ɗo golle pet, ɗum ɗo tun naata on tigi aljanna. Hein? Ɗum ɗo tun haray min faamanaali. O ɗo qaa'ida, o aslu ɗo o wallitoto. Hii, Nelaaɗo maaki ɗum ɗon, kono ko bee watto e ɗum ɗon, golleeji ɗi tawata naatoowo aljanna ko bee o waɗa ɗi, ɗum ɗon woni shartiiji mun ɗin. Maanaa muuɗum no waawi wano jooni, goɗɗo goo ariino o inni, Nelaaɗo yeeto lan e julɗeele ɗen ko honɗum fawii mi? O inni ko julɗeele jowi. O wi'i, Goɗɗum ko fawaaki lan juulugol sinaa ɗen ɗon? O wi sinaa aɗa waɗa naafe. Illa an tatawwa. O wi yetin kadi korka kan, ko honɗum fawimi e korka? O inni ko suumaye o. O wi goɗɗum ko fawaaki lan korka kan sinaa suumaye? O inni sinaa aɗa waɗa naafe. O yewti mo ɗum ɗon, o inni, o hawti, o dari, o inni, "Wallahi la azidu ala hada wala anqus." Wallahi, ɗum ɗo ko maakanɗaami ɗo ko farillaaji ɗi. Ɗiɗi lintaaɗi ɗo. Wallahi, mi ɓeydata e hoore ɗi, mi ɗuytata. O yahi laaɗo maaki ɓay o hucciti, o inni, "Aflaha in sadaqa." Si tawi o ko o woni ɗo ko ko goonga, o timminay ɗiɗo farillaaji lintaaɗi ɗo, haray o malaama. So woni o goongi. Ɗon ɗon tun gaynata. Ko be shartiiji ɗin fof ɗi timma, haɗa ɗi fof ɗi pottito. On tumaati non, haray malegol ngol ari ko ɗum woni ñaawoore nden. No wayi jooni, wa naatugol examen. E winndugol ngol tun ko ɗaɓɓaa kon, sujet ji ɗin, ɗum ɗon tun gaynata si a wattaali jooni PV ma on, a winndaali PV o. A jonnaali ɓe kaydi ndin, kamɓe jonneteeɓe kaydi ndin ɓen. A jonnaali fewndo ka haanaa jonneede ɗon. Ɗum ɗon tun gaynata. So a winndi jooni kaydi ndin, a monndii ndi haa gayni, a yaltidi e muuɗum yaasi. A wonoyaande ɓe, a arti a jonnii ɓe. Hay si ko winnduɗaa kon toon no moƴƴi, kono ɓe jaɓataa, ɓe innay non, non, a yahi a ɓeyditoyi goɗɗum ko yaasi. Shartiiji ɗin timmaani, sharti on ko yaa jonnu kaydi ndin ka nder classe. Jonna e nder tan happaaɗo on kadi. Ɗum ɗon woni shuruutuuji ɗin. Mawaani'uuji ɗin, be pottito, mawaani'uuji ɗin, ko so a winndaali PV ma, a waɗaali sharti. Ɗum ɗon haɗoyte, ɓe winndoya résultat, ɓe ndaara, ɓe corrija, ɓe yi'a résultat moƴƴo, kono ko hombo winndi ɗum? Ɓe anndaa ko hombo winndi. Ɓe jonna hombo. Idan ko ɗum woni ko misal tun no faamiren, annden ko be shartiiji fof timma, be haɗayɗi ɗin pottito. E misal goo kadi, sonnaajo, yani fii yo on tigi, yo neɗɗo heɓu geɗal, ko be on tigi ƴama sonnaajo on, jomba sonnaajo on, o adda sonnaajo on ka makko, o yiida e makko e ndaɗɗudi. So o waɗii goɗɗum, o accii ɗuma, ñaawoore nden timmataa. So o jomboyi sonnaajo, o waɗii ko wattee ko fof, o ƴamii, o waɗii teŋe, o waɗii peera, o waɗii valisiije, o addii sonnaajo on ka suudu, o yiidaali e makko e ndaɗɗudi, o heɓataa dennabo, o yaataake ka maɓɓe. Tayyib, intifa'ul mawani, yo be haɗay ɗi be potto. Si tawi kadi o yiidi e kan waɗi ɗum ɗum fof, o yiidi e sonnaajo on, kono sonnaajo masalan no protége, no waɗi goɗɗum ko haɗata o jiido. Idan shartiiji ɗin ɗa fof timmi, kono maani no woodi to. Ko haɗata no woodi. Sonnaajo no ƴetti lekki fii wota o ƴettu reedu. Ko gorko neeɓi wakkilaade e to ŋato o, fii kala shartiiji ɗin timmi, kono ɓay maani haɗay kun kun sakkotoo kun kun no ɗon, non haray résultat yaltata, ko ɗum o faala e yewtude e o qaayida ɗo. O wi'i, "Wal jawabu sahihu fiha an yuqala," o wi'i jaabawol sellungol ngol e ɗee ƴi'e arɗe sifa ɗum ɗo, fodoore aljanna, fodugol harminangol ɓanndu on tigi ndun yiite, maa kamba fii on tigi naatugol yiite. Ko honno hiɓɓindirten ɗum ɗon e tawa ko wowlaa kon yo on tigi waɗu, wonaa ko on tigi haani waɗde kon fow. Ko goɗɗum tun wowlaa. Jooni non, fii wota en buɓɓondir e ɗee ƴi'e ɗo, o wi'i jaabawol sellungol ngol ko nde wi'etee, "Ma dhukira fi nususi sahihati min al-wa'di wal wa'idi fa huwa haqqun." Ko jantaa kon ka ƴi'e selluɗe, faandi ko Alqur'aana maa sunna Nelaaɗo on. Min al-wa'di, immorde e fodoore, Fodegol aljanna, fodegol harminanegol naatugol yiite. Wal wa'idi e kambaaji, kambanegol naategol yiite, kambanegol luttugol ton, kambanegol lettegol ton. Fa huwa haqqun, ɗum ko goonga koy. Allah subhanahu wa ta'ala ko wowli ko fof ko goonga. Nelaaɗo ko wowli ko fof ko goonga. Wa dhalika al amalu mujibun lahu, ɗen golle wi'aaɗe ɗon mo waɗi ɗum ɗo o naata e aljanna, ɗen ɗon golle woni waɗɗinayɗe mo, waɗɗinanɗe mo ɗum. Walakin la budda min wujudi shuruti kulliha, kono feere alaa be shartiji ɗin fof ɗi woodee, ɗi fof ɗi ara ɗi timma, ɗi hempa. Wantifa'ul mawani, haɗooji ɗin kadi fof ɗi pottitoo. Fa innal kitaba wa sunnata, tabiti wonde deftere nden e sunna on, deftere nden ko faandaa ko Alqur'aana on, kañum e sunna on, kadi dalla kanji ɗiɗi ɗi tindini, dalalatan tindinoore, qati'atan taƴunde, pattinde sikke alaa e muɗum, pellettiire, ala anna man ma'ahu imanun, wonde on mo tawata no wondi e muɗum liimaanu, mo mari liimaanu, sahihun selluɗo, liimaanu selluɗo, imo wondi e muɗum ko kun fanɗi won, la yukhalladu fi nnar, o luttinotaake ka nder yiite. Ɗum Alqur'aana e sunna tindini ɗum, ko tindinoore kadi nde tawa sikki sakka alaa e mum, ko pellet. Kama dalla, woni tindinir kanji ɗiɗi, hondi alkitabu wa sunna, deftere nden e sunna on, ɗi tindini kanji ɗiɗi. Anna al mushrika, wonde shirkoowo, muharramun alayhi dukhulul jannati, no harmina e makko naatugol aljanna. Wa ajma ala dhalika salafu wal a'immatu, fotti e hoore ɗum ɗo, mooɓondiri e hoore ɗum ɗo woni konngol gootol attinooɓe moƴƴuɓe ɓen e almaamiiɓe ɓen. Wa annahu, e ko haani anndugol kon kadi, maana deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on kadi fayin no tindini, kadi yajtamiu fi shakhsi, no hawtita e neɗɗo gooto, alwahidi gooto, imanun wa kufrun, gomɗinal e keeferaagal, wa khayrun wa sharrun, e moƴƴere e bone, no hawtita e neɗɗo gooto, senngo goo ko tawa himo moƴƴiri ngon senngo ɗon, ngoya senngo mo boniri, ma sa'aaji goo himo moƴƴi, sa'aaji goo himo boni. Golleeji goo ɗi o watta ko golleeji gomɗinal, golleeji goo ɗi o watta ko golleeji keeferaagal. Wa mujibatu thawabi wa mujibatu iqabi, no hawta e neɗɗo gooto kadi waɗɗinayɗi baraaji e waɗɗinayɗi lette. O waɗa golleeji ma konnguli, tawa ɗin konnguli ɗon si ɗi ndaaraama, si ko kanji yoɓaa, on tigi yoɓete baraaji. O wowloya konnguli goo, ma o waɗa golle goɗɗe goo, si tawii ko ɗum ɗon woni ko yoɓaa, haray ko o letteteeɗo. No hiɓɓondira e neɗɗo gooto, sikke alaa. Wa dhalika, ɗum ɗo, muqtada an-nususi, ko ɗum ɗo woni ñaawoore, maa ko lanndii ko nassuuji, nassuuji ɗin no addi ɗum ɗo, no jaɓi ɗum ɗo, no waɗi ɗum ɗo. Wa muqtada hikmatillahi, ko ɗum ɗo kadi woni ko ɗaɓɓi kon, ko ñaawi kon ñeeñal Allah ngal, wa rahmatihi, e yurmeende makko nden, wa adlihi, e nunɗal makko ngal. Nunɗal Allah ngal e yurmeende makko nden, hikma makko on, no lanndii wonde neɗɗo on, wonde o woniray nii, wonde o woniray nii. O duumataako e huunde wootere tun. O wonataa e bonki tun, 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 100%. O wonataa e moƴƴere. Ngurndan makko ɗan fof ko moƴƴere tun, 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 100%. Ɗum ɗon, ñeeñal Allah ngal ñaawiraali non. Ko yo jillu. Wonde tawa ko nii, wonde tawa ko nii. Jooni non, fii yo moƴƴere nden, nde o waɗi nden, yo henndo yo njoddi mayre, ko bee shartiiji ɗin timma, haray ɗin pottitoo. Bone mo o waɗi on, fii yo lette ɗen, yo ɗe siiñe e hoore makko, ko bee shartiiji ɗin fof timma, haray ɗin fof ɗi pottitoo. Pullo Fuuta wi'i, huunde no dago ella haɗa ñaama. Ko ɗum woni maanaa muɗum. Shartiji ɗin timmi yo, kono ko haɗata kon no ton. Ɓe nganndi wano ndondi, ɓe jogii sabuuji. Sabuuji ɗin ɗi aray haa ɗi timma ɗi fof majji. Kono si haɗo on arii ton, résultat ɗon ka yaltude few. O wi, "Wa min furu'i hadha al asli", no jeyaa e calɗi yalteeɗi o lasiri ɗo, masalan, "As-salatu la tasihhu hatta tujada shurutuha wa arkanuha wa wajibatuha wa tantafi mawani'uha wa hiya mubtilatuha." Misal muɗum, julde nden. Julde nden sellataa haa tuma shartiji mayre on fof wooda, tugaale mayre on fof wooda, waɗɗiiɗi mayre on fof wooda. Ɗo woni mahugol ngol. Ko hiwata kon ko mahaa ɗon pottito, yani ko bonnata kon ko mahaa ɗon pottito. Wa tantafi mawani'uha, haɗayɗi julde nden, haɗayɗi julde nden moƴƴugol, haɗayɗi julde nden sellugol, bonnayɗi julde nden ɗin kadi ɗi riiwo, ɗi pottito fes tawa ɗi alaa ɗon. Allati tarji'u ila al-ikhlali bi shay'in mimma yalzamu fiha. Ɗin ɗon bonnayɗi julde nden, ko ɗin ɗi tawata ɗi yiltitoto e ɗuytugol huunde nde tawata no waɗɗii waɗugol nde e nder julde nden, maa no waɗɗii reenagol nde e nder julde nden. Ɓay, aw fi'li manhiyyin anhu, maa waɗugol huunde haɗaande, fiha ka julde, bi khususiha, tawa nden huunde nden ko haɗiraa ko nden julde, nder julde nden tun. Jamilun hadha al-qayd bi khususiha, waɗugol golle haɗaaɗe ka nder julde, tawa ɗen golle ko ɗe haɗiraa ko fii julde nden. Amma golle haɗaaɗe ka yaasi julde, naa fii julde nden tun tun ɗe haɗana. Mo waɗi ɗen non ka nder julde, no waawi ɗum non hara bonnataa julde nden. E misal, wujjugol concol ɓorno, ɗum no haɗa, ɗum naa fii julde tun. E nder julde e ko wonaa julde, ɗum no haɗa. So on tigi wujjii concol ngol, o ɓornike ngol, o juuliri, o waɗii ko haɗaa ka nder julde, kono ɗum wonaa ko hertori julde nden haɗegol ngol. No waɗi ɗon no yeddondira si julde nden bonay sabu ɗum maa bonata. Wujjugol ndiyan salligo, wujjugol ndiyan ɗan no haɗa. Mo wujjii ɗan salligike ɗan, ko wano non. Jattugol leydi no haɗa. Mo jatti leydi ndin juuli e mayri, ko wano non. Ɓornagol conci hariire no haɗa. Mo waɗi meetelol conci hariire, maa dolokke conci hariire, o juuli. O waɗi ko haɗa, kono kon ko haɗa ɗon wonaa fii julde nden tun, tun, tun haɗana. Amma wowlugol ka nder julde, ɗum no haɗa, ko fii julde nden haɗana. Haɗaaka wowlugol si tawi on tigi alaa ka julde. Wano non non. O wi'i, "Wa kadhalika as-siyamu", ko non kadi korka kan, e ka selli, ka timmi wo, si tawi shartiji makka on fof woodaama, haɗayɗi bonnugol korka ɗin fof pottitike. O wi'i, "La budda fi sihhatihi", feere alaa fii sellugol korka kan, si tawi ka sellay, feere alaa min wujudi kulli ma yalzamu fihi, woodegol denndanangal ko no waɗɗoo e nder korka kan, ko tawata feere alaa bee ɗum ɗon tawde e korka kan. Wa min intifa'il mufattirati, feere alaa kadi e riiwagol taƴinayɗi ɗin fof, bonnayɗi korka ɗin. Idan korka fii yo ka sellu, tugaale makka on bee heɓo shartiji ɗin, ɗum ko anniyee on taho, taw anniyee on ko jemma o fiɓira, ko bee on tigi taw hara na e ñalawmaaji haɗaaɗi hooregol ɗin o hoori e mum, yo taw hara o ƴettay ka fajiri ndin feeri, o naɓa haa naange muta, hara o waɗaali ko bonnata korka few e nder on dumunne ɗon. Ko bonnata korka kan, wano tewagol ñaama, e tewagol yara, tewagol yiida e sonnaajo muuɗum, tewagol tuuta, Bonnooji korka ɗin hara o waɗaali e nder on période ɗon, ɓurde ka fajiri ɗin feeri ɗon e naange mutude. Si tawi o hoori haa o gayni, yani o ñaamaali, o yaraali, himo annino korka kan, ko e ñallal dagingal hoorugol. Kono, honno waɗi o yiidoyi e sonnaajo makko on? O bonni korka kan. Ka sellali hannde kadi, ko honno waɗi? O waɗi waɗeteeɗi ɗin, kono o waɗaaki waɗeteeɗi ɗin. O wi, "Wa kadhalika al-hajju wal umratu," ko non kadi hajju on wo, umra on wo. Fii yo ɗum sellu, kanji ɗin yo ɗi sellu, ko ɓe shartiji majji ɗin fof waɗee, tugaale ɗen fof tawee, waɗɗiiɗi ɗin fof tawee, bonnayɗi ɗin fof pottoo. Si naa ɗum fewti waɗi waɗeteeɗi ɗin, si bonnayɗi ɗin artii ɗon, hatta bona. Si on tigi ƴoogi haa o gayni, o loowi ka si'ata, eewata. Si on tigi addi jooni ndiyan, waɗi ɗo ndiyan, yonay ɗan ko sallige. Fiyo ɗan ndiyan sallige, be ko haɗata kon, ko bonnata ndiyan kon woɗɗito e majjan. Si o ƴettoyi jooni soɓe kadi o addi, o watti ka ndiyan ɗon. Fii ndiyan ɗan no ɗon, kon ɗan salligataake. Sharto on heɓike, kono maani on bonni. Ko wano non non. No waawi wa nawnuɗo jooni, so wonti no nawni wano jabet. O yahay jooni ɓe ndaari ɓe tawi jabet on no toowi. Ɓe jonnay mo lekkeele, ɓe yeetoo mo woɗaaji ɗin. Ɓe inna ko yo ƴettu lekkeele ɗen, o rentoo woɗaaji ɗin. Ɗum ɗo ko nafsu muuɗum fii yo o heɓu résultat moƴƴo. E ko woni e ñawndaade kon, ko yo huutor lekkeele ɗen no ɓe wiiri non, kono o rentoo woɗaaji ko ɓe haɗi mo kon. Ɗin woni mawaani. Si o ƴettii ɗum lekkeele ɗen, kono o rentaaki e woɗaaji ɗin, no gasa ɓeydoo, hara ɗuytaaki. No gasa wona ka woni ɗon. Si o rentike e woɗaaji ɗin, kono o ƴettaali lekkeele ɗen, ɗon kadi no gasa hara résultat on wonaa ɗaɓɓaaɗo on o heɓata. Idan, fii yo heɓu résultat ɗaɓɓaaɗo on, ko yo gollitir lekkeele ɗen no ɓe inniri mo non, o rento e woɗaaji ɗi ɓe haɗi mo ɗin. Ko nii kadi dewe ɗen kadi ko nii wayi. Ko Allah yamiri en kon fow, ko yo en waɗu shartiji mun ɗin fow timminen, tugaale mun ɗen timminen, waɗɗiri ɗin timminen, bonnayɗi ɗin woɗaaji ɗin woɗɗito, itta ɗi, pottina ɗi fes, sinaa ɗum ko kanji bonnata golle ɗen. Ɗum ɗo ko e tugaale, ɗum ɗo ko e calɗi nde binndere ɗo, ngal tugalal ɗo. Wa min dhalika al muamalatu, ko non kadi fahin no jeyaa e ɗum ɗon ɗe gollondire. Kal bay'i, wano yeeyugol, wa shiraa'i, e soodugol, wal ijaarati, e luwugol maa luwingol, wa jami'il mu'awadati, e denndaangal mirsonirteeɗi ɗin. Mirsonirgol ko wattutugol. Addu ɗum ɗo, min kadi mi jonne ɗum ɗo. Ɗum ɗo coggu ɗum ɗo. Iwad ko lontinirteeɗi ɗin. Wa tabarru'ati, e okketeeɗi ɗin. Tabarru'atu kañum na lontindirgol. Si min ni mi okkiima ɗum ɗo, min mi heddataa goɗɗum e juuɗe ma. Kono si min ni mi yeeyiima, mi jonnete goɗɗum, mi heddo goɗɗum e juuɗe ma. Si min ni mi luwiniima, mi jonnete nafoore, mi heddo goɗɗum e juuɗe ma. E si ko yo mi gollane goɗɗum, yoɓaa mi goɗɗum, ko yo mi waɗane goɗɗum, mi heddo goɗɗum e juuɗe ma. Ɗum fof ko muawadat. Ɗii ɗoo fof, o wi, la tasihhu, ɗi sellataa, wa tanfudu, ɗi siiñee, ɗi si'a, ɗi waɗee, ɗi jaɓee, illa bi ijtima'i shurutiha, sinaa mooɓondirgol shartiiji majji on, wa intifa'i mawani'iha, e riiwagol haɗayɗi mun ɗin. Wa hiya, ɗin woni haɗayɗi ɗin, mufsidatuha, ko bonnayɗi ɗin. Ngeygu ngun, fii yo ngeygu ngun yo ngu timmu, sooduɗo on henndo ko soodi kon, yeeyuɗo on henndo coggu ngun, ko ɓen shartiiji ɗin ɗi timma. Shartiiji mun ɗin, en jantinoke ko wonde kamɓe ɗiɗo, yeeyoowo on e soodoowo, yo taw hara ko hellifaaɓe, ko joomiraaɓe haqqillaaji, wonaa feetuɓe, wonaa fayɓe, wonaa ɗayɗayooɓe, Tawa yeeyoowo on ko woni yeeyde ko, ko kanko jeyi, maa ko jeyɗo on jonni mo yo yeeyan mo, yo taw ko wona e yeeyeede kon, ko ko dagii soodeede, ko dagii huutoreede, yo taw hara ko ko waawotoo henndaade jonna sooduɗo on. Yo taw hara kanko soodoowo on e kanko yeeyoowo on, ɓe fof maɓɓe hiɓe anndi ko ko wona e yeeyeede, imma anndirgol ɗum yi'ugol, maa anndirgol ɗum sifanegol. Soodoowo on kadi mbuuɗi ko o jonnata kon, yo taw hara yeeyoowo on no anndi ɗi, kanko soodoowo on kadi, kanko wonɗo e soodude himo anndi mbuuɗi ko woni e ittude kon, bi maana hara mo ɓe maɓɓe no humpitii ko wona e soodude kon e ko wona e yeeyeede kon, hara janfa alaa ton, ɗayne alaa ton, hippondiro alaa ton. E ɗum ɗo bee timma. Haɗayɗi ɗin pottitoo. Haɗayɗi ɗin ko wano doolugol on tigi. Si tawii jooni goɗɗo ƴettii finkaari, o wi'i, "Si a yeeyaali ɗum ɗo kaariijo, mi warete." Jooni o yeeya mo, o inna, "Jooni miɗo yeeyude ma ɗo, ɓay si naa mi ɓenni ɓe waray lan, maa ɓe sokoyay lan." Tawa ɓe fof maɓɓe ko ɓe hellifaaɓe, ko yeeyetee kon ko ko dagii yeeyegol, o yeeya, ngeygu ngun timma fes, ngun ngeygu ɗon ko bonngu. Honɗum? No woodi ko manki, ko arrida, welayee on. Idan, si tawii ɗum ɗo fof timmi, kono tawi noone no ton, ko yowondiri e riba, ko noone riba, ɗum ɗon kadi haray sellataa. Fii honɗum? Ko tawde e riba on no harmi, riba on yamna min sihhatil bay. Idan ko la budda an tatawafara shurutu wa an tantafiya al mawani. Ko non ka luwingol, ɗum ɗon kadi be shartiji ɗin fof timma, haɗayɗi ɗin kadi ɗi pottitoo. Wa kadhalika al mawarithu wan nikahu wa ghayruha. Ko non kadi no jeyaa e calɗi nde binndere ɗo, nde daƴƴere ɗo, jeyaa e calɗi mayre, ndondiiji ɗin e dewle ɗen. E huuwondire goɗɗe goo ko wonaa ɗum ɗo. Ndondi ndin, fii yo ronoowo on henndo jawdi ko o ronata kon, shartiji no woodi. Sharti on, ko yo taw hara o mo o ronata, o maayi, tabiti wonde o maayi. Imma ko yaqiinan pellet, maa ɗum ko hukuma, ko ñaawoore nden. Kanko ronoowo on yo taw hara himo wuuri ñande o mo ronata maayi. Imma ko haqiqatan maa ko hukuma. Be ronoowo on sakkitoo mayde mo woni ronde on. Yo taw jawdi roneteendi no woodi. Yo taw annduɓe no jawdi senndirtee no woodi. Ɗum ɗo no jeyaa e shartiji. Sabuuji ɗi, yo taw hara no woodi ko yuɓɓindiri ɓe hakkunde kanko ronoowo on e roneteeɗo on, ko imma ko enɗan yuɓɓindiri ɓe, maa ko dewgal yuɓɓindiri ɓe, maa ko rinɗingol yuɓɓindiri ɓe. Ɗum ɗo woni shartiji ɗi. Be haɗayɗi ɗin pottitoo. Haɗayɗi ɗin ko ɗi tati. Ko ɗum Qarafi o inni, "Wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilali thalathi. Riqqun wa qatlun wa ikhtilafu din." O wi no haɗa neɗɗo ronugol mo o gasayno ronde, tawa shartiji ɗin fof timmi, sabuuji ɗin fof timmi. Kono ko sakkotoo kon ara. Ɗin sakkotooɗi ko ɗi tati. Riqqun ko njiyaagu. Wa qatlun e warngo. Wa ikhtilafu diini e luutondirgol diinaaji ɗin hakkunde ronoowo on e roneteeɗo on. Si tawii ben on tigi maayi, ɗo enɗan ɗan no hakkunde maɓɓe. Ko ben makko atti mayde, tabiti wonde ben makko maayi, kanko himo wuuri. E ɗon sharti on timmi, jawdi no woodi ko rone. Annduɓe no jawdi senndirtee kadi no woodi. Ɗum ɗo fof timmi. En arii senndoygol jawdi ndin, ɓiɗɗo on arii jooɗike, inni min ko ben am nii. Jooni miɗo faalaa yo jonna geɓal an ngal. Ndaaren tawi ko kanko jaka woni sabu ben makko. Kanko wari ben makko hoore tembe. Ɗum ɗo woni maani. Inne an a heɓataa. Ko on haɗi mi heɓa? Ko warngo ngon ɓay ko an wari ɓe. Maa tawen kanko ɓiɗɗo on ko o jiyaaɗo. Ɓe inna an ko a jiyaaɗo a ronataa. Ɓay so a ƴetti jooni ndi jawdi, a ƴettari tun jeyɗo ma on inna addu ɗo. Ma tawen hakkunde makko e ben makko, o naatiino wota. Kanko, o naatiino chrétien yaagal jaka. Ben makko noon ko julɗo. So ari ronugol, haray haɗo hunkunno ɗon. Ɗiɗa fof timmi, en ƴetti lutti yo jaɓu. Kono luutondirgol diina ngol ara wi'a o, oɗo hendataako. Ɗum ɗo woni holli e piiji ɗin fuu, ko be shartiji mum ɗin ɗi woode, haɗa e ɗin pottinde. Kono kadi ka dewgal, fii yo sonnaajo on daga noon tigi wona ɓeyngu makko, o waawa dakmitaade e makko. Ko be taho, ndaare tawe hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ko sharia on toŋaa yo ɓe jombindir. Donc, ɗiɗi on, yo taw hara mawɓe jiwo on okki, yo taw ɓe jaaɓondiri konnguɗi ko hollata hiini wonde ɓe okkii mo, jiwo on kan kadi mo weltori. Teŋe on waɗe, dewgal ngal hume, ɗo gasi, shartiji ɗin timmi. Maani ko haɗata tawa alaa nder ton, ko sakkoto hakkunde kamɓe ɗiɗo ɓe jombindirgol. Ko on tumaati, natiija on yaltata, résultat on yalta, wona ɓeyngu makko. O wi, "Wa shurutu hadhihi al-ashya wa mufsidatuha mufassalun fi kutubil fiqh." O wi, shartiji ɗi piiji ɗo, ɗi jantaari ɗo, gollondire yeeyugol, e soodugol, e luugol, e ndondiiji, e dewle. Ɗum ɗo, shartiji mum ɗin, wa mufsidatuha, e bonnayɗi ɗi, ɗum ɗo mufassalun, no fense fense na fi kutubil fiqhi, ka defte fiqhu. Mo yiltike toon, o annday ɗiɗo fof, ɗum ɓe gootum gootum, ko honɗum woni shartiji muɗum, ko honɗum woni ko bonnata ɗum, maani mum. Wa lihada, ida fasadat al ibadatu, ko ɗum ɗo waɗi, si tawi dewal ngal ngal boni, si dewal ngal ngal boni, awil muamalatu, ma gollondiral ngal boni, aw gayruha, ma ko wona ɗiɗo fof, minal uqudi, immorde e piɓle, wal fusuqi, e firtalle, la budda min ahadi amrayni. Feere alaa ko gootel e piiji ɗiɗi. Imma ikhlalun bi shay'in min da'aimiha wa shurutiha, imma ko bonnugol, ko ɗuytagol gootel e tugaale mum ɗen, ma shartiji mum ɗin. Wa imma bi wujudi mani'in yunafiha wa yufsiduha. Ma hara ko woodegol haɗay kun, kun no riiwondira e muɗum, no bonna ɗum. Kala dewal ngal jaɓaaka, ngal boni, sa ndaari tan ko fewndo ngal bonay. Ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko imma ko gastano e ɓaawo maggal kon no ton ko waɗaaka. Ma ko gasta kon fof waɗaaka, kono ton ko bonnata. Ɗum no nder ton. Kono gollondire ɗen, ko ngeygu, ko yeeyugol, ko soodugol, ko luwugol, ko luɓugol, ko luwingol, ko gollangol, ko gollugol yoɓe, fusuk firtugol ngol, ani, cergal. Ɗum ko e fusuku jeya, accitugol sonnaajo muɗum, ma wurtugol ko sooduno. Ɗum ɗo fof si ronki marsude tun, anndu ko imma ko ko gasta ko e ɓaawo muɗum ronka waɗeede, ma ko ko waddata ko e muɗum waɗa nder ton. Ɗum ɗon bonnay. Wa man tatabba dhalika, mo ndepiti ɗum ɗo, jokkiti ɗum ɗo, wiƴƴitike, yurnike, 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 wajadahu muttaridan ghayra muntaqidin, o taway ɗum ɗo ko ko jokkondiri, taway riiwondira few. Ya taha o inano ɗum ɗo no, ko ni ɗum, kono ɗum ɗo kam bonti. La, e wi muttarid ko ko balla ngal ko jokkondir ɗum, o tawayta ɗo, ɗo to boniri abadan. Yo ndaaru kala gollondire, wiyaare nde ɗo moƴƴa. Yo ɗaɓɓutu ko fii honɗum haɗi ɗe moƴƴa. Honɗum haɗi ɗe dago. Honɗum haɗi ɗe laato. Honɗum haɗi ɗe jaɓe ka sharia. Ko imma ko gasta ko e ɓaawo muɗum, ɗum waɗaaka. Ko onon bonni, on waɗaali huunde ka, ɗum ɗon ngeygu gasta e ɓaawo mum. Maa ko ko yaadata e muɗum waɗa. Ɗum ɗo gasidata e ɗum ɗo. Ɗum ɗo e ɗum ɗo gasidata. Idan, ɗum ɗo ko qaida muttarida, no ɓe yewti ɗum ɗo, No faamo ɗo mo waɗi dewal, o waɗi e nder dewal ngal ɗon ko haɗa, ko harmina. Si tawi ɗum ɗon ko haɗa harmina kon ko fii ngal dewal ɗon, ɗum no bonna e dewal. Ma ɗuyta valeur maggal ɗon. Si tawi ɗum kon ko haɗa ɗon, no haɗa hay si na e nder ngal dewal ɗon, fef no haɗa fewndo wo fewndo. Ɗum ɗon bonnata ngal dewal. Ƴetten misal korka. Mo no hoori, o tewike, o ñaami, o waɗi ko haɗa. Kon ko haɗa ɗon ko fii ngal dewal ɗon tun haɗana. Ñaamugol sinano kala si ñaamugol no dagi, yargol no dagi, yiidugol e sonnaajo mum no dagi. Kono fewndo korka kan no haɗira, sabu korka kan, mo waɗi ɗum ka nder korka, bonnay korka kan. Amma ño'ugol goɗɗo, ma fenugol, ma janfagol, ma faggitorgol jawdi no harmiri, si hooruɗo waɗi ɗum, ɗum ɗon bonnantaa mo korka kan ko ɓuri selde konngol karamokooɓe ɓen. Ɓay ɗum ɗon haɗaaka nder korka tun, no haɗa few, permanemment no haɗa. Hooruɗo si wujji, bonnataa korka kan. Waɗi haɗegol wujjugol ngol na fii korka. Kono si o ño'i yimɓe ɓen, o heɓay bakkaatu, kono bonnataa korka kan. Sabu no ño'ugol yimɓe ɓen wonaa fii korka ɗum haɗira. Wa halumma jarra ko wano ɗon non, ko wano ɗon non. Kono kala ko tawata ko fii ngal ɗon dewal haɗira, haɗaaka si on tigi gayni dewal ngal ɗon, na on tigi waɗi ɗum e nder dewal ngal ɗon, si na ɗum adday bonnugol dewal ngal. Aɗa ɗon hannde ma hay daande no uddi moƴƴi. Hatten e o qaayida ɗo, ngal tugalal ɗo. Annden faamugol ɗe tugaale, no wallito moƴƴi fii faamugol ƴi'e ɗen, tentini ɗe ƴi'e arɗe fii kamba, kamba lette, maa fii ƴi'e arɗe fii fodoore moƴƴereeji. Mo waɗi ɗum ɗo, o naata e aljanna, mo waɗi ɗum ɗo, o naata aljanna. Anndugol waggol non tun gaynantaama koy. Ko ɓe shartiji fii naatugol aljanna ɗin fof ɗi timmire, haɗay ɗi on tigi naatugol aljanna ɗi fof ɗi pottito. Si naa ɗum haray on ɗon nafsu o waɗay takhalluf. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. O arsika en gollitugol ko faamuɗen kon, o jaɓani ko wonɗen e gollude kon fof e dewe ɗen fof. O yaafo en ko wonɗen e faljude kon. O waɗa en yimɓe malaaɓe moƴƴuɓe, o okkora en moƴƴereeji aduna e laakhira fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Hay min jarnii ɓe ɗum kam. Min torike Allah subhanahu wa ta'ala, en tawte wona meɗen. Na musidɓe.